Ko soynito no kayi so sami foti ko hoccede Cherno Malick Sow ari bandirabe kutorode Cherno Malick Sow jom gandal tongal jom gandal timungal cenungal e fanuji ciertudi so tawi yiddema woni ko dangal ciagal leedi mbimi Cherno Malick Sow ina gollodum an ciatirado dewgal biddo wala ni ka commerçant adi yidi jeeguma yare yeso woto am yettoy Cherno Malick Sow ada wondi e dabre kunude gorko ladde wala ni gedema fof ina ciatti mbimi yap ukoyde ma hatun to Cherno Malick Sow an bandirado jiddo jokkundirde Cherno Malick Sow hono batta wat composé 78 186 02 48 Cherno Malick Sow ko jom duwaw jabado mi ko a meedi nande tan wala jiya tan bubel hoori aduna ma woni nan nangirta do min mi wawa mi wi mo mi wawa gila ngar mi halni fama est mamo attanandu mi wawa e wadde so fama arti je tiagina bottare wallo firgo ne wadi tew tiagina bo la ilaha illallah aya non binta neke ana anda hore ma a mi jewni ma an anda hore ma bubel tagina nyama bo wayo sagginda addimi do kam jogini dole ni tagginir mi jettan mi barmi bana faway e gaz wala e julbe e moddi addimi do ko nyamde faytaade ay yanno baati bata saggin e moddi joni so fam are yo saggin maro tew budi de ar gay pintanak nyene fof tew jamma tew subaha tew kikide mara hasata tew joni ko jidda sansu pala don hol falangel da mare jangal jangal wona tew ah tew jangal ka jangal ko tew e wadde moddi bada mare jangal an binta an min da wodo min yami ar galle mako tan o yida kam wadde manipuler o mo etto wada kam kom no pioni o wadani o wattani o wadani o wattani mi jabata dum puinda madam a hollata kam dum kala daharnaabe soppini tan han lotata ko batta he dara ko mo cecci men tan bakko sakko ton men yehi dahar mi yehi dahar mi dar elle wona dahar gondo min taw ka puido a hollata kam puinda ma do ngona be nyam ko belam sa tam pini kam to galle kaw way ligue hewan ya yo ko tagi namdura kam
comme jinno de ya de galle rodo ya bintu ko le me de salmina ya adan mi nawni no musugal kor ka gano gelle den ha joni mi rutay ko ton mu da andi ko dum nawar ma jidda ko jalde ade dañi envie jalde jidda ko yaare ton ñalla ton ade jalde so sa so mi arti mi tawani mo tan mi ya reso reso na min joni joni mi arta an ma nya may reso Ah, ah. Okay, bonne journée. Okay, thank you. Ankam Kog, mindi won ko jahmi. Hande suba kan Ah, Mindal, mbam ko jido ka villageois nder wañe o mo ñaam ko kañum ha ko kañum goddo ala ko kanko sayi goddo tan hirsu ah minde mo jimi mo xam e ben nande de wonani ummire a jeerde ende yayma yaltinde ko ndien unate wañu o horata kanko horata o horata te o watta asimi min ke affaire no jahni ay hada marde kala ndew fini suba o yaltat o yaha ku boy o arte so arte ngem ankam ka to nyanda o yoko jando yunodo o fena o semtat ko cemto goto o meeda horde halu sese ken nyohobe min mi fala kamo sese ay do jida do min kam konko o horata te o jabrani Allah min kam ayne gandu mi wawa horde mi jabri Allah ngandum ko Allah fawimi dum ko mi suudani Allah ko mi suudata dum neddo konko non wonar koy funtude hore makko wota asimi mawdo kilifa do horata meeda horte mi jidam do o meeda horte ay ko yaltat do wi mamu salmina ya koreji en o mo yaaki ndo ko non de wi ay kantingaaji yeyobe no wiete ni kari no wiete tangal mantu wiete walla wado be tangana be mayga to non natata tonna hay dum ne ben ko jeyer ko ko kenye kanyaaji en dum do jen hay kor anda ko ko nyaamata ko ko woni o ko mawdo de o nyaama dum o lawjeta hunu ko dum wodi so uddiri tan tikira ko dous min ke no jahnim so min kalde hen sahay ay ni be hersi mo ha dum tagi yew galle kaawum yare ona hora tan ton mi kasi ton gel mako ano gal mburu pi momi ton and dem bi da an yow mi fi mo ton labi nay he gogga mi won mo ni tan bon mo mi laa ana gani kam yaf mi tayanu mami kono bon doy gonga ni ayne man mo mi nonde tan mi nangit les aha nangu ko mako tan ayne nangu mi fon mi o woyi o woyi o woyi o woyi de wonno marsani kanko hore mo haydar ala ton haydadol mi hawrani way tan kono aisa sodi mbus ndiyam bus ndiyam jeyete do de buddidi sa teppiri lesono popir toni akir toni non way gaspol ala haydara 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 mi hawray an fi bu an li man gal bitu sayidi mi holluma no dir momini modji mi ngene badda am ni hankay yoni fama mi hala ma non ay minen fami amen han wadi ko fiyobe worbe wadi fiyobe rewbe ay min ko fiyobe worbe njeyan ay an do joni sa toñino kam mi hawa mi ñam tan badda maami on fiyata rewbe mine fami amen no way ko fiyo e worbe fiyo be rewbe wallahi a fiyata kam waddem toñata am badda ma ba sam watti mo ni e daram jukuti am mi yah nder waaji a defi mara e jangal de dum bino mi yonde ndo ko naska iije maayi iijam so memama tan hankandi du lappito needi tuubo hoobe tan ane haddi e nyammina dum gawri kono nana nyaamata nyamriji tuubo hoobe ko biye tiidata o joni so waddanoy gijum debbo nawa dum laahata